laaroɓe amin assalamu aleykum barka e lawaki fotta hokkatire min gadda ton taskamin am gendam ha channels amin gel Dandes Media woni a YouTube, Instagram, Facebook be nanta TikTok. Banno wowa bo min gadda non hobbe fere ha jawleru ndu ha min nanta tarihi mabbe banno taskam don woni gendam dem bo be ko be kuwi ha be jotti ngam may so ngara subscribe on ngara like on ngara share ngam ba video ma yotto no kuje dudde hande amin don gondi be ko do tedduro ngam may ha o famtina inde makko Allah sure jabbama merci ala sayna to no inde ma inde am Ilyasu Bulama min mi danyama ha Kazura hukuma Famaranga Birniya local government derji hawul Jigawa yepre wayla wala du hirna lesdi Nigeria then mi wadi primary am e Kazura primary school mi jangi jande secondary school ha Malamadori Teachers College bawti don mi mi jangi e College of Islamic and Legal Studies ha mi wadi diploma e law ba mi wadi diploma e law mi resi jande mi resi ko dume nastumi hala filunai emi ton der lesdi fombina wala ndufuna lesdi Nigeria ho oka e Anambra State mi wadi dubi emi ton wancha hakkunde Lube, Taraba, Adamawa be nanta Yobe ya hawarta asodo ana yara fombina to bawti don emi don hato mi so i jangirde de distal learning mi jangi mass communication ha Enugu wakatire de mi jangata mass communication mi fuddi wadanki Voice of Nigeria correspondent ha wakire fulfulde e Hausa service den emi windana jarida Aminiya refugee iga don mi acci kugal filu mi nasti kugal radio nda fuddi jango kugal fularani hala jarida sei be hokki am kugal e Lagos hitande ujina didi e joetati to mi wadi kuude ha mi hewti hitande ujina didi e sappo dede dum watta cubi hitande ujina didi e saftage go ndesmi kugal am natumi siyasa e dari mi do korowal tefuki da majalisa e suburde am le Birniya local government majalisa diwan jiana ko jiha to so amma min keɓai nasara der cuɓi ɗin ɗon nden mi warti mi fuɗɗi huduki be DW ha Yola e 2011 as correspondent maɓɓe aɗa yerɓana wera hotoji e mi hokka ɓere photoji diga jihawol Adamawa be nanta Taraba awti ɗon mi lori mi soɓɓiti e huwaynomi suudu radio Kongol Nigeria to mi ɗon ni nder hala ko larani gayna e filu gam ɗum ko ngimmi e ɓernde am ɓuri ko ɗume fina tawa hanjum fina tawa so e wodi bo ungiyaji ɗi min tikkino daga hitande ujina ɗiɗi wakkati mi wonno Anambra min tiggi kawtal ngal wi'ete Amalgamated Cattle Dealers Association of Nigeria min woni national secretary mabbe arandejo so emin don gannudi ummoytodi ko larani filobe dum ko wannata em konde to mi nani habaru majum mi siwtata sey to mi nasti min kebi solution do majum to emin don gwamnati lesdi Nigeria les hukuma nga hakkilanta filu andraga e Ministry of Industry, Trade and Investment noddi himbe be wodi jungo do ko laranta filu e gayna do ko laranta nagge tan e nder lesdi Nigeria
ɓe mofti kawte ɗen ɗon inaare woore ɓe wi ha ɓe hawta inaare woore ɓe tigga ƙungiya goota ga hakkilanta ko laranta gayna filu e nanta ko laranta wangarɓe e nder lesdi Nigeria. So ɗum waɗama nder hitande 2021 ɓe ɗum mofti himɓe ha ministry ɓe waɗi lebbi ɗiɗi ɗum yaha ɗum winda deftere nde wiyete constitution ga ƙungiya ga gwamnati yiɗi tigga ɓe hokki am chairman je constitutional drafting committee. Mi ardi min kuyi lebbi ɗiɗi min wartiri be constitution ha trade and investment e nanta fakan e ɓe wi'anga Federation of Agricultural Commodity Association. Kanjum woni fakan. Hammutade e trade and investment ɗum hawti ɓe laari deftere nden ɓe wi'i nde Seneke nden ɓe liƴani nde CAC ɓe hokki inde wiyetende National Association of Cattle Dealers, Processors and Marketers of Nigeria. Dow ɗum yaha ɗum waɗana ɓe certificate dow register kamɓe gwamnati andi ko hakkilanta cattle value chain e lesdi Nigeria. To mi darnuma seɗɗa moftorde mai to mi faami kawtal mum e kangal hakkinta duroɓe filoɓe nayi e nanta wangarɓe kono shafi nakke fuu jotta ɗon les ƙungiya nga. Nden bo moni hoorejo kawtal nga to ɓe noddi ɗum waɗa cuɓi mi wima dama kawte ƙungiyaji feere feere ko hewti 12 mofti e tikki to e nder majum ɓe wi min ardiɗo ɗum waɗi committee nga constitutional drafting committee min ɓurata horiɓe ɓen anduki ko ɗum nufata pe ko gwamnati yiɗi waɗa min ɓurata ɓenta e anduki direction e ɗum fa'i ngam majum horiɓe ardiɓe ɓen ɓe fu se ɓe mbi to no mi fuɗɗiri haala chairmanship je constitution drafting committee ha mi ardano jahangal ngal se ɓe sufti am mi lasti président ɗum jotta hoorejo kawtal ngal mo lesdi min woni. To ɗume on nufo kawtal ngal joni ngam to goɗɗo daaro men e laara yelay anda ɗume on ngal nufi to ngal huuci noy bo ngal wallirta duro e nanta filo nagge e ma sipponge ha lumo. To engal nafata himɓe woni a andi haala gayna e lesdi Nigeria e min godi jari ɗundi amma gannuɗi ɗi min godi hanjum woni waynaɓe to seeɗi e woyla lesdi Nigeria wala ko marle maɓɓe ñama ngam majum dole ɓe egga daga gureji maɓɓe e woyla ɓe fa'a fombina ngam ɓe tefa inaare nde ɓe gi'ata ko ɓe ñamnata nayi maɓɓe heɓata gene ni nayi to e nder ko min giɗi min hurga min tabbitina wiki Nigeria heɓi nayi ɗuɗɗi nden heɓi nayi jami heɓi nayi ɗi kosam ɗi kusel hanjum woni min giɗi min tabbitina to grazing reserve ji ɗi min mari min mi wiye mi windi work plan am je duuɓi 6 mi yarani Ministry of Livestock e Trade and Investment dow wiki to emin giɗi grazing reserve ji ɗiɗi ɗum gasa bawholji industrial borehole nden ɗum wadda iri gene ɗum aawa to ɗum aawi gene ɗe waynaɓe amin wonɓe Jigawa wonɓe Kano wonɓe Katsina wonɓe Sokoto e Zamfara ɓe wonay ha Sokoto Zamfara Katsina e Kano ngam ɓe keɓi gene ɓe jarna gene ɗen e ndiyam wakkati ceeɗu nayi maɓɓe e ñama ɓe eggata seeɗu ɓe dilla nden wakkati huwoɓe irrigation farming watta gese maɓɓe nayi waynaɓe nastata gese ɓenta e gam ñama goɗɗum ngam eɓe godi ko ɓe ñamna nayi maɓɓe so min ardini ɗin ɗon lasto arandejo nden mi wi haala ɓiraɗam kosam min giɗi min gadda dabareji kesi
ɗi waynaɓe amin no rondata rewɓe maɓɓe nasta galluje e kosam e sora ɗum waɗa modernizing majum ɓe warta kosam maɓɓe e jaɓe nden bo e ɗam waɗe inaje kanduɗe ɗem no ɓe mbiyata processing majum nokkuje ɗum fillitotoɗam ɗam lasto kosam bana yogurt bana madara irin wattiraɗan daga to ɗam waɗi se ɗum maɓɓitaɗan e compagnie ji pamari ɗum yara ɓe nasta lumo so sese nder work plan amin min mbi dehritande nde e to Allah yiɗi ƙungiya amin winde min tefe ceede ha National Credit National Credit Company min tefe ceede ɗe min tefata machinji ɗi gasata boholji bana 1,000 min mbi kala lesdi ndi kala karnana local government fu min jare mota wota ha e luggi e ɓulli maɓɓe luggata min jare moti ɗi hewtata lesdi ha ɓe tawa ndiyam ampani moti ɗin ɗon ɗi min giɗi jafki ceede dow maji gam ɗum waɗa ɓulli ɗin ɗon ha grazing reserves ha babal to ɗum waɗi nayi e keɓa ko ñama kosam e heɓo nden min gadda e milk collection center ha ɗum watta ko moftugo ɗum mofta kosam memakon sippoɓe nasta saygo eɓe siffa to nda e ɗam moftete ɗum mofta gadda ɗum eta kosam maɗa lita kaza gadduɗa to ceede maɗa nangi kaza ɗum yoɓuma ceede maɗa ko tawro na seto a tokkiti dow na seto a tokki lawol codo kosam andi e yata heɓa kosam mako so kanjum min yiɗi waɗugo to Allah yiɗi yerdake min mbi min darata min rena gomnati gam to ha min reni gomnati kuɗe gomnati e caɗanɗe jottani ayi ɓe waɗi Ministry of Livestock to daga nga tigga minister e ɗon habda o tiɗɗo e mo habda sosai kero sembe mako amma na ministry mako ɓe hokkay mo ceede ɗe hani o doggina ministry o ganga waɗa ko ɗum yiɗi to trade and investment minon haala lumo ɓe ardini min fooɗa lagamal haala lumo ko laranta kaya nagge daga kusel daga ɓiraɗam daga ƴi'e daga lare daga ko ɗume ɗum ko hawtani amma hide ko en jaa haala filu nagge may hamilornuma ɓawo seɗɗa nde a wolwi haala nokkuje kakkitaɗe ha fulɓe durata ba jonta ni fulɓe ha durata kan nokkuje kakkitaɗe may reta pat remoɓe jaɓiɗe e ndema no gatton ɗe jaɓiteɗe ko kite fulɓe ngam heɓa ɗum hakkitaɓe taɓe yaɓe nasoa gese duroɓe to a andi haala babe ñamaɗe ɗi hukuma hokki minon min ƙungiya na min gomnati ko min waɗata fuu ɓuray min wolwa min tokka ɓaawo min tefa ɗum hokka yimɓe amin babe e woodi nde min bindi ɗerewol dow haala ko mbimami ɗo dow haala ɗum tabbitina wiki grazing reserve ji hokkama nden bo ɗum worda wandaɓe e grazing reserve ji ɗin ɗon gam ɓe keɓa eɓe jooɗi e nayi maɓɓe bana e Gembuda jami mi tawi ɓe ngodi ranch ɓe neɓi e ranch fi ɗum weli sosai goɗɗo nastata ranch goɗɗo ko wanayi muɗum nder ranch muɗum to a laari fi ɗum woɗi probléme ɗum keɓtumi ha Gembu woni to dungo sale kecceɗu nasti kamɓe ma eɓe ɗon habda be no ɓe ñamnata nayi maɓɓe sey tawa eɓe wurtina nayi eɓe coora ngam ɓe keɓa ɓe usta bone to min volidi ɓe maɓɓe dow to e hani fa to ma gomnati wara e minon as association min nodda investors wara e rufoɓe jarfu ɓe waɗa jarfu maɓɓe e wodi security ha Gembu wala history ɗum insecurity wala wiɓe to ɓe waɗi ceede maɓɓe ɗum waɗa ɓulli ɗin ɗon ɗum awa gene ɓe gaɗa milk collection center ngam ɗum heɓa ɓiraɗam ɗum waɗa company wa magga ga ɗum watta processing kosamji ɗin ɗum fuɗɗa soruki e Nigeria e ma lesɗe yasi ha joni lumo kosam e duniyaru fanɗi eɓe tefa inare nde ɓe jata ɓe gaɗa ɓimi to Gembu hani ɗum waɗa groje hani ɗum waɗa goɗɗum ba majum e ɗon
tunda e ɓe godi security min fuɗɗi waluduki be himɓe Hungary e nanta woɓɓe rufoɓe jari waɗoɓe jari daga lesdi Brazil ɓe waray nder lesdi Fabrairu min so'ototon min bolida be maɓɓe so min mbi to min gaɗi noon ɓe ngari ɗum waɗay bana hakkunde minon ƙungiya e nanta marɓe kampaniji e marɓe branches to min famli min gaɗa jungo lamɓe inare nde min bolidi be maɓɓe min bolide be hukumaji famari e nanta gomnatiji ha Taraba dow no ɗum firɗirta e min yi'a to ɗum waɗi company wa ngani e Gembu rufoɓe ceede maɓɓe nanay belɗum rufuki ceede maɓɓe gam ɓe hulata wiki ɓe waɗe ceede goɗɗum fe'a ɓe waɗa asar so kanjum min woni e fes majum to hami lornotuma haala hukuma kawino trade and investment on puɗɗino woldugo dow no haala nagge kan daga no nge fuɗɗiri daga durgol magge sorugo magge ha nge yetto a bangaro no on ɗum watta kange bo nge wo'ine gam heɓa ɗum yetto ha yimɓe mari haaje dow kusel bongel e labngel to ay bano bimami wala no kusel heɓorto ko kosam sey to ɗum ñamni nayi ñamdu laaɓundu lesdi Nigeria e yi'e bana lesdi ndi mari risque marle ngam lesdi Saudiya wari balaɗe saliɗe ɓe mbi'a ɓe giɗi Nigeria hokka ɓe kusel ko waɗi ɓe sufti Nigeria dow haala julɓe ɗuɗɓe e Nigeria nden e ɗum tammi to ɓe gaddi halal certification ɓuray jaɓaki ha lesdi Nigeria ngam ɗuɗɗa waynaɓe ɓen ɗum julɓe hamɓe bo Saudiya ko ɓe giɗi daga ko ñamnuɗa nagge ngen ɓe yiɗi ɓe tebbitina ɗum halal ko jarnuɗa nge ɗum halal treatment ngal hokkuɗa nagge wakkati nge fofata ɗum halal nden jamu mage hidde ko ɓe jaɓa kusel nagge ngel inare e hirsuɗa nge no gaɗɗa processing e packaging majum wona waddi lastake just halal on dow lawol halal ɓe yiɗa goɗɗum ko harmini e nder majum so gam majum arandejum ñamnuki bo ko ɓurata hoynuki hanjum woni wato hala bohosji ɗi min gatta e hana gele ɗe min awata ɗum natural wala mix ɗum chemical wala ko ɗume pure halal gam min giɗi min fuɗɗa tunda min hokkama mandate min hakkilana fi ɗum min fuɗɗa wurtinki kusel daga lesdi Nigeria yaki lesɗe yasi Nigeria min giɗi wurtina nayi banane ken kusel nden min giɗi min wurtina kosam daga lesdi Nigeria yago lesɗe yasi by product lesdi China wi e ɓe giɗi min hokka ɓe e nanta no ɓe mbi'ata lu'e nayi ngam ɓe gatta bottles e goɗɗum ɓe gatta e lesdi China hawtade e lare fu so ɗum bo ɗum by product kanjum fu emin ɗon wolida be maɓɓe no lesdi Nigeria fuɗɗata yaruki woɓɓe ɗon yara ɓe hokkama license e ɓe waɗa exporting to woɓɓe ɗon waɗa ha inaje fere fere to min yiɗi min waɗana members amin ɓe waɗi register be amin min heɓana ɓe certificates ji no ɓe watta export by project ji ɗimba no min yiɗi min nastina kusel e kosa amma wolino dow bana hukuma hakkilanta trade yinno hokka on bawol ɓawo dow makka non puɗɗita wurtingo kusel e nanta kosam to mi famima amma no ɓe hokkirta bawol ɓawo ngal no ɓe hokkirta min e lesdi ndi min yiɗi min huudata fu e duniyaru du to min wi ɓe min huuday e China min huuday e America min huuday e Sudan min huuday ɓe winday ɗerewol ɓe wi'a lesdi ndin ƙungiya nga inde kaza e min andi nga min waɗani ga register huude e maɓɓe dow ko ɓe tafi kuuɗon e maɓɓe e min andani jonde maɓɓe kanjum ke ko ɓe waɗanta min to ɓe ganni no naɓe timmini min andi no min waddata ɓe yoɓenta e kadi tunda haala nagge ɗum haala ceede hamɓe ma
yiɓɓe huuda e amin ɗum haala ceede. Min noon min tefa ñamande inaare gomnati, min tefa ɓe hokka min ceede min kuwa, min giɗini ɓe hokka min security ɗum heɓa jonde jam. Min giɗi bo ɓe vallita min inaare nde min fuɗɗayi boholji ɗin eɓe watta seɗɗa seɗɗa ɓe waɗa ɗum heɓa no yimɓe jooɗoto inaare woore. To waynaɓe amin jooɗake inaare woore, to ko guyka na'i ka gaɗete ka ustoto sosai. Ha les ƙungiya amin min waɗi receipt ye min mbi'i to gurtino nagge daga gesa muɗum ko daga gure muɗum ko daga ƙauye muɗum yahay lumo, tunda e ɗum ɗon wujjana e himɓe ɗum yara luɓe ɗum sora ɗum halkadi ɓe jaɓa ceede ɗen ɓe cooda balmi ɓe waɗa ga wadki kujeji ɗi voɗa. Ɓe mbi to kala ƙauye fuu min hokkite receipt dow ko nasta to. Ɗum Usman nasti mota yarey nayi muɗum guroje, nayi 10, nayi 2, nayi 5 daga wuro kaza o wurti ko daga gesa mako o wurtini ɗi lumo guroje o fayi. Min hokkuma receipt to a yehi guroje ɓe haɓɓata nagge maɗa sey to ɓe laari receipt man ɗum tabbitini an jeyi. To gujjo yahata e ɓe moftata nayi ɓe jaha suuɗo to nasta, to suuɗake bo heɓata receipt amin, to heɓa receipt amin o jogi o nasti lumo ɓe darnemo ɓe ƴamamo to receipt. To o wi wala nden ɗum ƴamamo no waɗi daga to iwɗa har ɓe tabbitina ɗi maako ko na ɗi maako. To ɗi maako ɗum holla mo ndano ɗum watta, to na ɗi maako ɗum nanga mo ɗum hokka hukuma ɓe jogo mo ɗum tefa jawmiraɓe nayi. Ɗo kam heɓa usta guyka hakkunde usta sembe guyka. To ka ustama waynaɓe jooɗoto jam, waɗoɓe kuuɗe ɗe mbooɗa, woɓɓe gam soynama nastata kuuɗe ɗe gi'ata ɗe vooɗa ɓe nasta guyka gam wala no ɓe waɗa. To tagu e mari jawdi bana na'i 200, 300 ñandere woore o warti o wala ko geroga loyi paɗɗi ɓoftama. To ayi o'o nasti sey Allah andi no o nanta e ɓernde mako. Den wala e mo yata o tokkane kaydu na'i mako ko o hokke goɗɗum ko o tefa goɗɗum ko o wallite. To ayi to o yi lawol ngol o nastata o waɗa goɗɗum sey gi'a to o hollama o tokki. Nden haala ɗuɗɗingo na'i ay jonta ladde may ɗe ɗum famɗa tunda waɗay nokkuje kakkitaɗe resata na'i. Woodi na'i zamanu goɗɗi marɗi kosam marɗi kusel nden boɗi ɗuuɗa ko seɗɗa marɗa ɗi ke'ete ngam kosam majjini heƴi ko pullo dogginira. To a mari na'i 5 marɗi kosam ni kala ñalande fuu a maray naira 10,15. to non gatto waytina fulɓe heɓa anda haala ɗi na'i ngam ɓe nguudo turngol jamanu ha kawtal mum. To emin ɗon habda dow maɓɓe. Jaaruɗo am guroje emo wi'e mo goodi ɗum gaynako gonɗo fombina lesdi Nigeria. Emo woodi e nayi maɓɓe ton ɓe goni ɓe neeɓi duuɓi e duuɓi. Hanko tan emi tammi emo woodi nayi ɓuri 1,000 woore. Emin mbi'aɓe to nayi ɗi ndondi ɗon ɗuɗɗi hani ɗum hefta dabare gayna zamanu nden ngaɗo ranci uston ɗuɗuki nayi ɗi gartiron ɗi seɗɗa no ɗi nafata on. Haala ɓiraɗam haala insemination fuu emin gaɗa kanjum waɗi min nasti haala Nigeria Hungary e Nigeria Brazil gam ɓe waɗa insemination nder na'i zamanu. So sey to ɗum waɗi noon ɓe usta gam bano wiɗa babe saɗi himɓe ɗuuɗi. To tunda himɓe ɗuuɗi dole babe gakka, to babe gakki sey naftira ko gonɗa. So emin ɗon habda no gomnati jihaji wayla Nigeria 50 ɓe wara ɓe hokka himɓe
portions ha grazing ɓe waɗa grazing waynaɓe marɓe risque ɓe resa ɓe hokka ɓe inare ɓe jooɗo inare woore to ɗum waɗi noon emin tammi ɗum heɓe koyɗum nden bo fulɓe ɓen heɓe no jooɗi inare woore waɗa ɓiɓɓe maɓɓe jangirle ɓe fofta nden ɓe jaha ɗo ɓe warane nayi hande ɓe jaha ɗo ɓe mbare fu ɗum heɓe ɗum usto eggugoɗo kanjum waɗa tapitinaji emin ɗon tokka laawol emin hefta moy en woni waynaɓe ɓe gonga jooɗiɓe inaje feere feere ha fombina toon eɓe goni ha Fotakot state chairman amin mo Fotakot emo wolida be ardiɓe hukumaji famari e Fotakot dow wiki hani ɓe fe'a geɓe eɓe resata iri ɓen ɗon waynaɓe ɓe ɗala ɓe jooɗo gam ɓe waɗa gayna maɓɓe wala lesdi wala jiha e lesdi Nigeria wi'ata hamɓe ɓe jooɗo to wala kusel wala kosa ɓe fewe to bo ɓe ñaame kusel dole ɓe andi na ɗum karmini ɗum gaynako jooɗo nder inare maɓɓe to emin gadda no ɓe fama no ɓe famtitira hakkunde maɓɓe e himɓe wonɓe ton to gam majum haji fombina Nigeria ɓe min ardini dow association amin ɗum ɓiɓɓe lesdi ndi gam min keɓa koyɗum gam to a wi'i a resi fullo ko hausajo arto ƙungiya nga'a e ton to ɓe keɓata ko ɓe hani ɓe keɓa e lesdi ndi gam ɓe wi'e ɗum haala fulɓe e hausa en amma to ardi ɗo jiha mo ƙungiya on woni member amin nden hamɓe ɓenta e andi member amin mo ardi jiha ɗum mo maɓɓe to o wolwi dow komin giɗi o wolwa dow himɓe amin ɓe daranto haala kan ɓe ɓuray nanki kamako dow himɓe amin lallai kawtal mo ngal taskake amma jotta kawtal ngal toye marɗon lycée emin woodi jihaji ko hewtata 52 jihaji emin godi jihaji 36 e mari hanaji emin godi 253 e nder lesdi state ha to min gala structure jotta ɗum south east e south east ma emin godi e Enugu state ok ha lesɗe Ibo en hanjum tanke min gala structure amma kala jihaji kala zone fu ɗum a andi emin godi structure enaji amma to goɗɗo yiɗi nastugo kawtal ngal ngam e dura e no wallita no o watta ngam heɓa o nasta kawtal ngal heɓa ngal walla mo kanko ma ha durgol makko o ɗusta egga ha ɓe ngaɗi gaawi ndiyam ɗi zamanu be gene fo yaagi nden gene kan gomnati awata ɗena gomnati awayi ɗe amma minon min mbi min wadday iri gene nden min bolide be Elfres ɗum gomnati nden bo hawtade be World Bank project to min fuɗɗi komin taski waɗugo min nodde ɓe min mbiya to da min gaɗi ulli ha inare kaza nda grazing kaza min jiida be gomna en be nanta ardiɓe hukumaji famari to ɗum heɓi min mbiya ɓe to gare gadde iri gene min hokka ɓe waynaɓe ɓe awa min keɓe iri saɗata ɓe woodi gese ɗuɗɗe marɓe gene e lesdi Nigeria ɓe ɗon joni haala kan yimɓe ɗuɗɓe fuɗɗi famuki e woodi geseji ɗuɗɗe ɗum yimɓe individuals en mari ɗi min jaha min sooda ha inare maɓɓe min waɗa engaging Elfres e nanta gomnati jihaji gam ɗum holla ɓe nafuda majum no ɗum wallirta jonde jam ɓe wara ɓe sooda ɓe waɗana himɓe ɓen ɗon gam ɗum heɓa ɗum jonna ɓe inare woore hakkilo de'ita nden bana wangarɓe bo noye huɓɓirde nder wallirta ɓe to a andi to a yehi hirsirde e lesdi Nigeria woni fuu a taway inare nden ɗuuɗa majum wato ɗum seyaki sosai a taway bana ɗum ñiddin ɗum to a nasti sewa ko ɗuuɗa to emin giɗi ɗum waɗa upgrading abbatuwaji ɗin ɗi warta bana ɗi zamanu ɗum heɓana ɓe ndiyam laaɓuɗam nden ɗum waɗa fuloji boɗɗi no ɗum waɗi kuugal ɗum ummake a tawa goɗɗum ko ñittini wakkati nde ɓe watta ngal ɗon kuugal emin wolida be yimɓe Brazil en ɓenta
e nanta hongri min gaɗa programme andira ɗum e biogas kaya bu'e e ndiyam ko ɓe lootini to yahi nasti toon ɓe moftay gas ɓe heɓay gas e nder majum ɓe heɓay hiite electricity nder majum nden ɓe heɗay taaki kuje tati e nder dottima yes ko darti hokkata to min gaɗi noon kala hirsile ɗuɗɗe nden bo hirsinde nden lastake standard ɓe wawan ɓe waɗa exporting kusel maɓɓe jaɓato nder lesɗe yaase ɓe waɗe meeting international standard to kanjum emin ɗon habda no min gaɗata ɓe faama ɓe nasta to dembo ɓe saɗay e ɓe faama ko min mbi'ata ɓe so kanjum min giɗi min gaɗa upgrading kirsiɗe mawɗe wonɗe bana senatorial district fuu e nder lesdi Nigeria min yiɗi min fuɗɗira ba maɓɓe so to min fuɗɗiri ɓe ɗin ɗon to min keɓi order lesdi ndi yiɗi waɗa importing kusel amin to ɓe wari ɓe waɗi supervising inare nde ɗum waɗa processing kusel ngel hirsa so ɓe jaɓay ɗum nden ɗum yarana ɓe kusel maɓɓe ɓawo ɗon haala ko min mbi'i biogas electricity fertilizer min ɗalay naftirki ɓe takiji zamanu ɗi chemicals e goɗɗum ɓe huwani ɓe fertilizer ɗum min mari men garta ɗum goga zamanu kanjum e woodi lesdi Poland ɓe ngari Nigeria ɓura e asaweji 3 caliɗe ɓe jehi Kano bu'e nayi ɓe koci ɓe waɗi organic fertilizer ɓe watti ɓe fondi ɗum ha Kano e nder gesa maaro ɗo ɓe waɗi fertilizer maɓɓe ɗo bo ɓe waɗay nder asawere ɗum holli difference nden ɓe wi'i hancum je maɓɓe organic to ɓe waɗi aflay nde woore e hitande a fuɗɗitata sey ngaru to banda noon ɓidde ko en timmina taskan ɗam nden filoɓe nayi kosoɓe nayi daga woylare dillina fombina bo noyi kawtanoma kan bo wallita ɓe ngam ayi goɗɗo sooda nagge bana nge hoyi ɗo amma ko nge yetto fombina ha kewi ɗum jaɓa e laawol ɗuuɗi kanƴe bo a tawa sey seeda me ɓeydi wata keɓal goɗɗo famɗita to komin gaɗata dow maɓɓe ko ha ma min giɗi waɗugo min comi haala ndonda nayi e yonki maji jarnaɗi bone daga Taraba jaha Enugu daga Kano jaha Enugu min mbi a'a kanji ma yonki ɗi woodi e ɗi yarne bone hani ɗum waɗa kirsille marɗe yaajuɗe sosai ɗe hosata no ɗum watta kawai ɗum ronda kusel daga ɗo ɗum yara Enugu ɗum yara Port Harcourt ɗum yara Lagos jottaka kusel ɓuri yiɗugo ɗum yara kusel min giɗi so marle bone ɗum ɓe yarta e haala jaɓuki ceede ɗe ɓe waɗante dow laawol fu ustan so a haala filoɓe to a soodi na'i maɗa a haɓaɗi ha wuro maɗa ɓawa asawere 2-3 a waddi hirsirde a soori goɗɗo soodi hokkima ceede maɗa hanko bo o waɗi processing majum o waɗi packaging o heɓi order 1 ton 2 ton 10 tons o mofta o waɗa ha moti jamanu ɗi hosata kusel marɗi AC no kusel yottoto jam ɗum yarana ɓenta e kusel nden nafuda majum to ha wayla lesdi Nigeria jaɓi idea mai by product bana ƴi'e bu'enayi e lare e gasa e ko hori fuuni ɗum goɗɗum marɗum heɓanta himɓe kuuɗe wata yimɓe naftara ɗum heɓa goɗɗum bana no wimami haala biogas ɗo ayi ɗum heɓe ɗuɗɗum to haala gas ayi ɗum haala lumo hanga ma manga haala electricity ɓe wala wannugo ɓe ɓe rena nefa goɗɗum ɓe waɗi ɗum ha inare maɓɓe maybe to mawni ma ha ɓe hokka hoɓɓe so kanjum min yiɗi min hokka sembe ngam Ministry of Livestock waɗi committee dow ko laranta filu
hosuki nayi daga ɗo e ɗo ɓe waɗi ɗum e ɓe andi ɓe wi ɗum animal on transit ɓe hoshi min emi nder member nder committee mai ɓe wi ɗum ustay ɗuɗɗunki nayi e nder mota gam e ɗi jara bone goɗɗum bo ɓe haɓɓaɗi e ɗi kaɓɓi ɗi jaha to ɓe wi ɓe waɗa iyaka nda ko trailer hosata nda ko single hosata mbimi to ministry to wi waɗay non hani ɓe numta hosoɓe nayi ɓe e yara lumo e soduki e soruki maɓɓe ɗum ceede maɓɓe kuma moti ɗi catɗi dow haala nebbam to a wi o hosa nayi 200 ngam o waɗi 30 a usti 10 to o hosi 200 o yehi ton hanko fa naga o heɓa goɗɗum ceede mako ma wartata to no gadata e mako an bo a hokkaymo ko tappanga nden a wimo da ko o watta moti ɗi bo na a wadduɗi mbiɗa o nasta shahu hanko tefata hokka mbimi ɗo o waɗaki to ha ɗum yiɗi committee wanga a huwa boɗɗum nden yimɓe jaɓa ko ɓe ngaɗi to seni ɓe ngaɗa subsidizing transport mai usta seede to ɓe seede mota to ɓe ustani ɓe to a yoɓay 150 ko 200 to ɗum heɓa ustari ndi to o nastini nayi makko no giɗɗon o nastina ɗi to o yehi ton e heɓay goɗɗum amma tina noon to on haɗimo to ko o watta to wonnanimo luumo nden bo on hokkamo sana'o on dokkaymo ceede to o tefi ñamande e hoɓata daga ko ɗum fuɗɗi anko borowa e lesdi Nigeria gomnati lesdi Nigeria wurtini ceede ɗuɗɗe hokki remewɓe amma wala ceede gurtinaɗe ngam gaynako ngam pilowo ko ngam bangaro to amma entande hukuma ko hakkilanta waynaɓe tiggama kam na hani kan gajita darano waynaɓe kam to hukuma ngan tiggama daga budget ɗum min laari gomnati hokkinga ɓe holla e ɓe ngaɗa serious dow maga hanga woni kemga budget ko ɓuri famɗuki nder hukumaji Nigeria ko ganga kesa hanga bo woni kuuɗe ɗuɗɗe ɓurɗe ko moye ngam ko wannata lesdi Nigeria to a nani e ɗum waɗa haala heada farmers banditry ɗum e ɗon dow haala nagge e waynaɓe ɗum woni to ha gomnati e waɗa gonga nden e ɓe tini ɓe tabbitina ɗum waɗi nasara da hani ɓe hokka ministry ngadɗon ceede ɗuɗɗe no minister heɓata doggina kuuɗe kanduɗe a waɗama minister a hokkama ministry a wala ceede e ministry maɗa nden ministry maɗa e yiɗi ceede ɗuɗɗe tinama ba iri minister jo o ɗum heɓi pullo mo fulaku da ko inde ministry nde ma woɓɓe nanta wonde ceede kan nga wala ceede mana nden ɓawo nga wala ceede budget ɗum gomnati waɗi woɓɓe fuu keɓayi budget maɓɓe sey nde ɗum dayi sosai ɓe keɓi sey nde hitande nasti sosai goɗɗum maragara hitande ɓe dokka to no kugal ngal waɗorto hanjum waɗi min rufa gite amin dow ko laranta ministry min so'ake yaasi min mbi ha min tokka laabi amin ɗi min joɗanto koye ma min hawta hoore e himɓe yiɗɓe ngaɗa investment ɓe wara min kuuda amma gomnati acceɓe ɓe ngara ɓe dufa yontawe nde lesdi ɓe acceɓe mana tunda min tefa ceede inare maɓɓe ɓe ɗum filoɓe minon bo e min mari haaje maɓɓe ngam majum ay ɓe tiggi hukuma minon min tiggama ngam min hakkilana balu katul balu cen nden to e woodi goɗɗum ɗum min gatta hakkunde amin e lesɗe gomnati e andi ay komin jaha lesdi ndin min wi'e ministry winda min da ko min giɗi min gaada e lesdi kaza ɓe hokka ɗerewol ɓe hokka ɓe to min gaɗay ɓe ande min waddi hoɓɓe amin da ko min waddi ɓe dow majum min gaɗe tunda ɓe hokka amin ceede no ɓe haɗata min huuda e woɓɓe ngam min wadda ko min faata yeeso wala no ɓe haɗirta min nden bo na ɗum illegal nden na ɓe suuɗo to ɓe nasta kowa e andi nden min nodde ɓe ɓe gi'a ko min gaɗa mi yiya bana ha ɗo e gaddata ragare taskaram min getti horejo kawtal duroɓe filoɓe e nanta soroɓe kusel ngal lesdi Nigeria aranno
Ilyasu Bula min getti be wargo ha jawdi mi yetti Bouba barki madalla wato hetto min getti on kediti min bo min gaddani hirde be nanta horeto kawtal ngal filobe nay be durobe di nanta sorobe wato wangarbe arandejo Ilyasu Bulama ha o yecci no hani be taskaram jibe taskiti sey bi Allah hokkumo sa'a do ko wadi yeso gamay on jarama